jamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Kon waktu yoni to Diboli, kerol Sénégal e leydi Mali. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiɓe RFI Fulfulde, jam Allah wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Hande ko alarba, balɗe 2 e lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitande 2025. Ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka. To leydi Mali, uddere jamma waɗama to Kayi, e yimɓe ɓe kaɗama yaltude hakkude yamɗe 21 e ha yamɗe 6 subaka e nder saare Kayi nde. Ɗum waɗi ko caggal nde kuliyankoɓe jani e dow diiwe kewɗe leydi ndi hanki subaka. E gila Kayi, e Nioro, Sandare, Diboli ha Niono, ala ɗo ɓe keddi. Kuliyankoɓe hewɓe mbarama hen, ma en garti oɗo kabaru. Sénégal, Ousmane Sonko, hoorejo jagorɓe leydi ndi, yadani e ko suudu ñaawirdu Cour suprême gonɗini jukkore fawade e makko e alhaali ñawore hakkunde makko e Mame Mbaye Niang, jagorɗo kiɗɗo e laamu Macky Sall. Yidde makko ko ñawore nde ƴewte, nde uddite, nde ñawte. O holli wonde avocat ji makko waɗan ko hani ko hande subaka ko o waɗi, o waɗi yewtere hanke ley Facebook, ma en gartu hen, na mbiyen ma en keɗomo e nder kabaruji ɗi. To Cameroun, namdal ngal woni beele alhaali politique o no hasi waylo fedde dawro RDPC. Laamine nde no wawi, na mbiyen, laamine nde wawi, jagorɓe tato yalti e mayre. Ɓe du cuɓima, ɓe wi cortima e nde ɗo fedde. Ɗum ko Bello Bouba Maygari, horejo fedde UNDP, Issa Chiroma Bakary, jagorɗo e député kiɗɗo, wondude e goɗɗo biyeteɗo Nana Aboubacar Diallo mo Adamowa. Ko wawi wonde battane mumen e nder nde fedde, ma en gartu hen joni joni. Tedduɓe, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi. Mali, kuliyankoɓe jenim en jani subaka hanki e dow diiwe jeeɗiɗi. E nder ɗen diiwe ina tawa Kayi, Nioro, Sandare, Diboli, Niono e ko nandi e muɗum. Ɗi janguji ɓuuri teskede ko e dow dakorɗe. Konunkoɓe ɓe pittali mumen, konunkoɓe ɓe won e konunkoɓe, na mbiyen won e kuliyankoɓe wasɓe hen pittali mumen. Laamu ngu yamiri haɗugol yaltude yimɓe ɓe e yoga e waktuji e nder diiwe, e nder diwal Kayi. Uddere jamma waɗama. Keɗoɗen Aluseni Ba. E dawol ummate yamɗe 21 jamma ha yamɗe 6 subaka, ɓiɓɓe Kayɓe kaɗama yaltude boowal. Ngol haɗugol ko ngam hisnude ɓiɓɓe ngal diwal e ko wi laamu ngu. Kikiɗe hanki konunkoɓe fama mbaɗi cimtol ngam artude e ɗi janguji baɗɗi hanki e nder ɗe nokkuje jeeɗiɗi. E biyol konunkoɓe ɓe, ɓe paddima janguji kuliyankoɓe ɓe, kadi ɓe keeɓi warde ko ɓuuri kuliyankoɓe 80. Kono ɓe gandinani limore konunkoɓe mayɓe ɓe. E cimtol gongol kadi ɓe kolli wonde ɓe kadi janguji ɗi kuliyankoɓe jinno wadde e nder Tombouctou, rewa Mali. E biyol seedeɓe ɓe keɓɗen jokkodirde ko piyanɗe hanki ɗe pindini ɓiɓɓe Kayɓe. Ɗe puɗɗi ko sanga yamde 5 subaka ha yamde 9. Kono woɗɓe kadi gandini wonde piyanɗe ɗe jokki e nder diwan Nioro ha e ñalawma he. Ko ɗum saabi ɓiɓɓe Nioro ɓe kuli yaltude. To Niono, wuro wongo e nder diwan Ségou, seedeɓe hewɓe kolli wonde ɓe jii konunkoɓe gañiɓe. Cafrowo goto andini kadi kañum ne hoore muɗum jaɓɓima konunkoɓe ɗiɗo e siwileɓe barmuɓe e nder suudu safirdu ndu o woni ndu. Kono jamma hanki andinama wonde deejere arti e nder nokkuji ɗi fof. Aluseni Ba, ɗi janguji baɗɗi hanki gaddi kulhuli kewɗi e nder Niono, ko ɓuuri otoji 40 kaɗama ya garta e ñalawma hanki o fof.